Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Sakira be onda be Jaygol Pulaku TV muslimina kido modon mi hofni on kala ngon non der duniyaru fu. Min der raw modon adam waruna hande mi lotona ken be tinno je meden de ko larani ala informatique application ji fere fere de redi jamoton e ko nandi be majum. Dudbe be der meden don gida be probleme de ko larani hala mi war telephone ha ke fere mi mai stockage telephone mara Hewi e ko nandi be majum. Atawa sodi telephone gelo mari ko 16 giga ko 32 ko 64 ko 128 e ko nandi be majum. Atawa to awati kuje ji yerbi photo ji ko video e ko nandi be majum. Der wakati re seda ata dum Hewi to mari haje yerbugo hunde fere se tawa sit awili kuje de ndame don den a yerba ato himbe mari problem de de ko nandi be majum ngam mami do martin on kala moy fu telephone mudum be do kokka dum de 30 giga amay dum suudi dum be meni andala won mul to kadan naftira be majum mi do martin hard drive mala be do kokke 15 giga e giga sapo joy non ha Google Photos mara mari do kokke 15 giga ji awawa ta siga ko kuje mara to dum photo ji to dum video ji to dum document ko contact ji mara ko nandi be majum awawa asigo dum don dudbe der meden tammi fotoji be videoji burai ha galeri tan disigoto mi do mati non naron tan disigoto jotta mata fotoji videoji mi bawoji dimi ganno lawol gol tokata sigo fotoji mada videoji mada ha address mil mada to siga kedi wala ko yalunga be hala di majji to dododo awawan a naftira be de 15% je be kokuma ha Google Photos do aya sigo kala fotoji mada di mata haaje ton fu be videoji ko nandi be majum ko date memoire telephone mada Hewi se a wila dum ha galeri ton ko a wili dum ha galeri dum wilata ko drive mada dum jodi ha kujero mi di ko ha Google Photos mada non bo je drive mai ma kanyuma be kokima 15 giga don giga sa po jomi tammi 15 giga bo famdai do 15 giga do 15 giga 30 giga mi tammi na dum hulon famarle burna ya me den fu atan telephone jiri kam mari telephone jiri 30 giga se 64 do 30 giga ay be kokima 30 giga go dum shudi dum no anda ay a wan naftira dum a hebi dede a naftira dum asigo to dum photo ji mara mai gidda to dum video ji to dum document ji ko contact ji mara fere to so be gardi dum bendum majum kanyum bo be address min mara to so be gardi dum ni wala ko yaluma ko asanju telephone ko telephone mara no majji wala ko yaluma tan bodi majji amma do acci photoji mara ko videoji mara galeri nyandi telephone mara majji ko be wujji telephone mara ni asendiri be maji kanji kam non bako asanji telephone se warta se to asanja telephone se to ayere biye ko nandi be maji non dum paddo tan jaawi ya imagine ya wi min ngara videoji do ngam min pamtina on heba pamon nafu address mail ko ne min ngara videoji do hala address mail min ngi abodo min ngadi video do address mail ma min ngi abanta himbe pala ki dum boddum ngam min ngehimbe ndiya banta hala address mail do matan da mabbe boddum address mail do wala ko wata jotta telephone to wi'a hotun to sabe address mail dum mere ngam kala ko sigira ko tati ga kidum ha address mail mada mere dum tambi majjugo amma to naftidi lawol ngol mi tindinta do dum hard drive be ha Google Photos don bo dum ha address mail mada fanne amandi address mail mada be de mot de passe mada habdu mana a mot de passe mada ngam ko lemi non gara video ji mi non biya kam de ande address mail modon be mot de passe modon amma dum be do ngi bo dum sey to yidi problem be majum sey ata lorna kedo jamta yewa nga mayro ton mana ki dum ni ma bawa naftiron be de walline de be balliti be kokki 30 giga do mi tammi on pami on gijira de ko limsete maydo dalila maydo mi bi ha mi ngadna video musamman mi kollen lawon gola tokata aya tawali haji tammi no be de toragon to ngari on ndara video jami kab de ndare de publicite je be ngatta do diga ha arande video maydo on gen to nas yake be ko to mi ngir bu lema na kuje do ma group ji WhatsApp to dum ha YouTube ma tawiri to nas do video maydo ni ayyan me ngaddani ma dum video fere mi publicite wo be fere yake fere do tammo mambe anasti video ji amin biya ina dum video ji amin tawi video fere jum min martina non publicite on ngatta ha publicite mai do on min do mari avantage ha majum min non bo kabde ndare publicite mai do se to dum timmi den nam video mai do gol wara se on fudda laaru gol yake fere on tawi publicite didi ko gotel sa depend de non tawi dum fo kabde ndare dum e ban balli to dum min tammi video ngol min gadi bawol ngol fottani on de ko laarani hala community ji di kanan dum min ngam mai do min getti on sosai tangi jidi ha dugo wada community ji man bo halde video ji amin ban tammi martin town tan billa non be surutu ngam mai do en dille der video mai do ngende de no katam amma hedde ko maydo miɗo toro ɗiɗi kala ɓen ɓe abonai fu tanguijite warugo lesseragal jungo moɗon ñamu ha bindi boɗeji ɓe vindi zabonneɗo on gara on mema dow maji banni ɓawa ton memi dow maji on daari alama kungel feere wari banta alama lenguru se on mema dow magel banni ɓawa ton memi dow magel on daari ko garti hankonta ton se ngar on mema mugel ngel dow to ɗon hokkata on ɗeɗi kala nde min gerɓi vidéol kesol fu on darangol ɓe koyeɗum nonnoon tanguijite warugo ɗeɗi ha alama kolel like ɗo on gara on mema dow magel ton memi dow magel on gingel garti amble ɗo on hollata ɗeɗi vidéol maɗo ngol fottani on tanguijite warugo ha les babal commentry on asira min commentry ji encourage tamin heɓa min gata ko waddono gon video ji tilimɗi tilimɗi nonnoon miɗo toro on tanguiji te warugo dede ha babal alama sharin ma bo partagé ɗo on partage a lien videol mayɗo ha nder groupe ji moɗon WhatsApp Facebook Telegram e ko nandi be majum heɓa sakiraɓe ɗuɗɓe nasta ndara mbotoro be majum.
yawo sakira be arande manoni to ngali en bi en nasa dede en dara e 30 giga je telephone ji mede mari en bi kala mo fu telephone mudo mari 30 giga ha nyukini dum ha drive be ha google photos arande man to ari amari ha je alara google photos ma da be drive mala alara ha application ji google kawri don ha dede shure ngal application ji google kawrata to di kawla ma da bitadi hali ngoni fu min da di ha nda di kawri ha dede alama google mai to nasi domajum na application ji ma be map drive google gmail google photos e ko nandi be majum da drive ha ngiloni do mi tammi on dari nda google photos wonda logo maji no wayi banta google photos be ngadi mise a jour de day logo mai do ha der balle chalide andube google photos na bandi dum wano bon arande man woni to en gari en nasa yeta en atain tindon de ko larani hala drive lawol ngula tokkata ayya de 15 giga ji en bi woni ha drive e lawol ngula tokkata to mari haja so be garda photos ji made ko nandi be majum ha majum nda drive meren se en gara en nata do majum banni bawto en nati do majum en denda dum abeto no en mi do matina on be connection dum hutinirta gam drive be google photos mai fu gam be connection dum hutinirta deja on dari dum do wada recherche dum mabbita ke ama photos jam de dum se be garti der mai do ha jotta ni bangai se en dena wala deja mi tammi on dari da photos mai jotta do ni bangi da photos dum se be garti don mai to to wari amati haja ala ra de 15 giga je mi bi ma don da alama do mi tammi on dari ha ndi don tato do se wara me ma do majum banni bawto me mi do majum deja arari no dum waddama anda dum do deja handa 15 giga man je be kokuma je marra man do mi tammi alari dum to jota nda dede holli min mi naftiri dede 4 giga virgil 3 do dum 15 giga dede je drive o kam mi wawan mi sobe garra kuje je am to dum fotoji to dum vocalji to dum audioji e ko nandi be majum kala ko mari haje fu mi sobe garre dum do mi tammi on dari nda dede 15 giga man do to don lawol ko mo to kata ngara ndara 15 giga mara mai do to mari haje alara dede kuje di sobe garru da e ko nandi be majum misalu nda do banni nda kujeji de ko larani kujeji dimi sobe gardi nda dum do de ko larani hala kujeji sobe gardi dum nasano do majum banni jotta dum waawan dum wada recherche dum waddana yam ha shuwa dum timina do ko recherche ngion ya wadum waddani yam nda kujeji de de gem sobe gardi semi loro mara mi mema do majum banni mi tammi to ndari boddum nda ko be biyam do diga do ni be windi vos discussion et vos media photo video fichier audio document sont sauvegardés dans Google Drive. Si vous changez d'appareil, vous pouvez les réinstaller lors de la réinstallation de WhatsApp. Jotta ça veut dire que jotta koda mi sanji telephone nyande mi sanji telephone to wari mabbutugo WhatsApp an mi wawan mi lorinta kujeji am di mai di faddi lorto urna fu dum photoji di be ngerbani am gal WhatsApp photoji videoji document audio e ko nandi be majum vocalji di parmaji mi sauvegardi di don sauvegardi di ha drive am to ha address mail am matami yoton nanu kala ko sauvegardi non fu ta mara address mail kam ya wato dum do sauvegardi nyande mi sanji telephone ko mi wadi wona fere dum wari mabbiti WhatsApp ma do telephone kesa di parmaji di kota ton mai tan be koydum na on gidu hundon tilinde de ko larenu enen wado sauvegardi di ha na ha mémoire téléphone ma dum yata dum jodo ha dede mémoire je drive hokuma e 15 giga mere do don we hokuma banta holli on je am on dari min mi yon mi naftiri deja quota 28% der 100% do ni mi naftiri 28% der 15 giga do 4 giga virgil 3 on dede ko mi naftiri to don lawol ko mon to kata ngara ndala der mémoire mai do to mari haja so be garra photoji bo misalu to mi warta nda les do to mi chapani on se to mi itti daron mi warta misalu nda do ni on dali nda do dum photoji di pade photoji de di mi so be gardi to mi mari haja mi loro mi so be garda goddi bo se mi warami mi loro mi mema do alama please wado mi tammi on dali please ma mi lato alama saragal dungam nyamo se mema do majum banni bawto mi mema do majum waddani ma banni to ayi di hosugo kuje ko ngidda so be gardu go misalu en gadu mi warami nasado misalu banni bawo nasi do majum dum dille dum wadi recherche dum waddo niyam galerie am se mi wara nasa galerie na ko google photos se mi nasa do alama galerie on mi nasa tamin kam bawo to nasi galerie dum waddo niyam da photo ji yam mi nasta mi sufta photo dum golle mi mi sofe garra misalu mai do misalu en gadu to mi mari haja mi sofe garra en gadu da photo on gol hangol mi mi sofe garra do da photo on gol se mi wara mi mema do magol banni tan bawo mi mema do magol na dum wadi recherche dangol do to ndari dangol do taro do gol haba na sofe garra go ashe hangon jotta gol nasa de ha drive am dangol lo ngol taro sa depende connection yo wala jotta to ngol jodake ngol nasi dangol lo mi tammi on dari dangol wari ngol jodi do mi tammi on dari ngol lo to do lawol ko ngol to kata so be gadra kay to amari haje ma an nasta gal ad kuje do mala gal gallery mara misal ma mara nasta gal gallery da gallery am do mi tammi on dari bawo mi nasi gal gallery jotta kam mi tan kam mi sufta photo ngol mi mari haje ha mi so be gadra ko nandi be majum misal mi wawan mi dirto les misal en gadu bon ha mi sofitani photo gotun wol dede mi wawata min sofe garda heɓa ndarun dum wonna be koyɗum
jotta en gadu misalu nda photo on goldo mi mari haaje am sofe garda goldo mari semmi meema do magol mi jogo bawto meemi do magol mi jogo kake mi wara lesdo deede alama ha yerbugo misalu banni partager meema do majum bawto meemi do majum dum waddono yam banni listeji himbeji dum e dum sey mi wara nda drive may don deja be bindi enregistrer ko jero may dans le drive nda drive may do sey mara meema do majum banni bawto meemi do majum da dum dum waddani yam do to mi yidi mi sanja inde ko jero photo may to mi sanja to mi yidi bo mi sanjata nda address mail je mi warta mi sofe garda dum non nan mi yon ko dum be address mel naftirta da address mel am adam ben harun 00@gmail.com do majum so be garta international dum kanjum ma sey mi meema mi sanja address mel je mari haaje so be gardugo to min dum hangel mai on mi dum so be garta sey mi wara lesere gal dungo nyaama da be windi registre do enregistre da dum sey to mi tikko ngel wonden den giyon enregistre lesere gal dungo nyaama sey mi meema do majum banni auto mi meemi do majum deja do enregistre ke jotta to mi lortoto no mi nasa dede hande google photos amay do mi wada recherche da mi tawta photo mel ngol wari dangol do ngol labana dede so be garda ko mi tammi on dari angolo ngol taro ngol sobe gardoto to jotta deja ngol sobe gardake ngol jodake to mi yitoto non les ngol ngol wari ngol jodake misalu banni mi tammi on dari da photo mel to do lawol ko ngol ngol to kata sobe garda kujeji ma ha drive to dum photo ji to dum video ji to dum document to dum contact je ko nandi be majum be koy dum wala ko yaluma aya acce dum ha galeri dum hewi ton ko nden mi war telephone ma da hewi ngam men pamaniam to don tinnore sedda de ko larani hala drive jotta en gurto en tindina de tinnore dabre de ko larani hala google photos google photos banni arandewa ɗo ni to a waɗi a mari haaje ana saha google photos bo a yi'a deidai 15 giga mara jeɓe ko kuma sey a wara toujours ha deidai application ji mai haɗi gonno ɗo banni ɓawto nasti dow majum ɓe mbinda google photos mai ɗo photos tan tawata ɓe windi amma google photos inde majum sey a wara a nata dow majum banni bawto nati dow majum banni kanjum waɗi wawan ɗo waɗa recherche ɗum waddama déjà ɗum maɓɓitani yam nda photo ji yame ko nandi ɓe majum to mi mari haaje mi laara 15 giga deidai jeɓe kokkiyam je mémoire man ɗo sey mi wara ha adress mel am woni ha alama inde am woni nda photo an mimi wati photo profil ha adress mel am an to a watayi sey a wara a laara a yiyan fuɗɗode inde ma tan woni tatton mai jotta minde mi wati photo profil nda photo profil am je adress mel am sey mi wara mi meema dow majum banni ɓawa meemi dow majum déjà ɗum waddani yam nda adress mel je connect dow kuje ɗo man jammi on daari to mi mari haaje laarugo sey mi wara deede nda ɗo ha ɓe windi sove garde dan ordre compte misalu ko nandi be majum to tan mi warta mi meema kujeji deede sove gardaɗi tan an kam sey mi meema dow majum banni ɓawa to mi meemi dow majum déjà a laari ɗum waddani yam nda adress mel am je mi sove gardata kuje a majum adam ben harun 00@gmail.com nda ɗum nda deede 15 giga je mi mari ko daɗum ɗo mi tammi on daari 15 go nda 28 giga bantaji mi winoon mi naftiri deidai kwarta 28 kuje ɗo daɗum 28% kanjum ma mi naftiri mi tammi a laari ɗum nda ɗo a mari 15 giga to ɗo a mari 15 giga to hawri ɗum wurti comment giga to hawri ɗum wurti 30 giga to jotta ɗon lawol koygol to a mari haaje bo a laara deidai kujeji deidai sove gardaɗi ma bo a mari haaje ha sove garda misalu jotta ton lortotono ɓawa banni en gara en nasta deidai kujeji sove gardaɗi man banni ɗo ɓawto en naati dow majum misalu daɗum ni jotta tomi warano ngel kugel mi désactiva ɗum daɗum ɗo mi désactiva ɗum banni na laari jotta kujeji kala ko ɓe gerwono yam ha kuje ɗo fu ɗum ɗo jippo ɗum ɗo sove garɗo haɗɗo mi sove gardi ɗum to jotta tomi warano mi meema dow ngel alama mi désactiva ɗum banni a laari jotta ɗum désactiva ke ɗo ɗum sove gardatako to a mari haaje ɗum waɗa ko sove gardango ma kujeji maɗa adress mel maɗa sey a wara activa kugel ɗo a tabbitina activi ngel to activi ngel jotta nde mi activi ngel kesum a laari ngel waddaniyam ngel yamayam to mi yiɗi mi sove garda ɗum ha adress mel toye gotel nder adress mel jam ɗi sey mi sufta deide adress mel ngel may tan misalu banni sa dépend je mi mari haaje fu sey mi meema dow majum banni ɓawa mi meemi dow majum déjà a laari ɗum waddono yiyam mi tammi a laari ɗo adress mel kesel mi sanji adress mel am toɗo ɗo nane ma google photos mai ɗum ha adress mel on ɓe kokkatama kuje ɗo ma ɓe kokkatama deidai gigaji ɗima mi tammi on paami on daari 15 giga ji ɓe kokkiyam ɗo mai ɗo bo ɓe kolli mi utilise 13% ha adress mel toɗo ɗum 28% mi utilise uno ɗo bo mi utilise 13% mi tammi on daari to ɗon lawol koygol ngol a tokkata a wara deidai a laara ɗum to mi lortotono ɓawa bo misalu photo ji yam mi tammi on daari nda photo ji yam ɗo ɗum pat deidai ɗum photo ji ɗi mi sove garde ko nandi be majum tomi mari nda photo jiji ɗo to mi waɗi mi nasti kala photo ngol mi nasti fuɗo nda ɗo photo am misalu to mi nastanno dow magol ɗum pat ɗum wurtoto ɗum photoji am photoji am daɗiɗo kala ha giɗon ɗo fu photowol am iɗon deidai daɗiɗo ɗi pat majji ɗi kewi jotta to mi nastanno photowol goɗɗo feerejo bo misalu mi wara mi nasta nder photojiji ɗo misalu mami nastata photo muɗum mi wawan mi nasta ko nda photo oɗo ɗo ni ɓawto mi nasti dow majum kanjum ɗum tokkidirai waddanam kala photowol ngol o mari ha nder téléphone am fu to photo mako ya téléphone am no ɗum wawi fu no ɗum famɗiri fu ɗum waddowa photol mai nda photoji mai daɗiɗo ɗi pat majjum banta mi matini on google photos ɓe drive fu be connection ɗi kutinirta to a wawa a sove garda ɗum wala ko yaluma ɓe hande photoji am majji ko vidéoji ame ko nandi ɓe majum dammi on paami gam mai ɗo mai fu habda wara naftira be majum deidai heɓa potoro ɓe majum.
Dede ben be anda lawon wol tokkata mabbe ta address mail ha les dede ha sa description dede video wol ngol may ngol bolote jotta do ton dari ha les ha description do on tammi largo lien video ngol min gadi lawon ngol tokkata mabbe ta address mail se on dara on jawna mabbe ta address mail burna meden fu wala address mail misalu may do to ngari misalu en nasa YouTube ha mi tindi non dede lawon ngol tokkata on dara kujiro may da YouTube meden banni wato en nasa YouTube may do dum mabbitana kiyam mi wara dede ha video ji Jaygol Pulaku TV heba mi wara non e bayani maido be ko yawi misalu en bawa nasugo n'importe quel video yo wa mitami on dari nda kuje do mai wari tammi on dari nda kujero mai wari dede do dum publicité je mi wetam be gaddata kala nda wari to nasti video je mi fotawa publicité nda mi tammi on dari nda publicité mai do gaddani ma banni yake fere to mari haaje sala go wara na mi ma do asalo tan to kanjum be don kabde ndare publicité mai do seto dum timmi on dari publicité dum arande dum timmi jotta deja nda publicité be gaddi dede publicité dira bum kanjum bo nda dum do kanjum bo dum wala to misalu wala ko ale be dum parnane ma nda do en do video ngol to mari haaje ala dede ha description ha min de santa on lien video ngol min gadi lawol ngol ma bidira address mail mada to wari memo do inde de misalu banni awa a memo do inde bindi di mai tan je min bindi je inde video ngol mai awa ra memo do maji banni tan misalu banni bawo to memo do maji ala dum dani ma sai dirto les sedda sai dirto les misalu mi tammi on dari nda do dum lien je Jaygol Pulaku TV mi tammi ala ri nda do to mi dirto tan les do dum lien de Facebook am ko nandi be majum nda je Instagram e ko nandi be majum nda je Telegram les do to to amari haaje a se a wara dow do ha arande do min da santa on lien video mabboutougo address mail mi tammi on pami ha arande do ngemi bindi nda lien e video address mail ko se on meema do magol gol mabbi tan don video mai do se on dara lawol gol on create address mail on kabda on create address mail modon do lawol lam gol mi tammi on pami sakirabe ngam mai do on jara yawa sakirabe mi tammi on dari lawol koyngol ngol tokkoto ndaron de dey 30 gigaje be kokki on ha memoire telephone modon shahu de dey je drive be je google photos mi tammi video mai don gol fotani on mi andi dubbe der meden jotta bototo be majum bawa jaso be garda to dum photoje mu ento dum video je ko nandi be majum ha ton mai ro heba de dey memoire telephone mu en acca hewugo konde mi do mati non bo kabde to telephone jibodo do kewa on ninga gal wara ngoli mise a jour kabde on gara ko wara ngoli telephone jimo don mise a jour mi tammi on pamani sakirabe obbe fere anda lawol ngol ngal diranta telephone jimo en mise a jour to on anda on gidi min gara non video do majum bindane min les bawol komi ton biami on gidi min gara non video musamman lawol ngol goddo tokkata wanna telephone modum mise a jour nane ma minon ko marron haaje fu kanjum min gara ton to on gimi gara video to ande on gala jama hala magol amman ton do jama min kaza no warte do to min gimi be do jama min do ninon bo min kabbe min jami bi to min gara non video musamman do majum min tindi non itam men pamane sakirabe ngam mai do maraibe haaje ma to tirgo biami ko na sugo der gubi jami je whatsapp nane ma min gicci on maran be haaje na sugo der gubi jami je whatsapp fu joban boro do min sango do bata min gata no gubi je whatsapp on bawa ma to gumi do numero jami non ngeton numero ji di whatsapp numero hango tama do numero amin adam waruna numero hango ta bu do numero ha ko di dirawo am sal hasan mo ma to ndera min fu e de de wa wa to kon ha guru numero to dum hunde fere ma don haaje bo de de baysin ko video ngol mi mati non lawol ngol to kata ala ra de de yimbe be debbo ma ko bingel ma yewtidi tabe mabbe gal whatsapp ko nandi be majum ma controller ni ba ala ra kala ko yo tita be fu di group di ngol der majum hangol bo video mai min gerba ngol ha youtube mar raja magol fu yo bay hedde min gerba na ngol to mari haaje magol lo on bawa matugo min doni miro jami ngi mai do min gerba na ngol min gecci on sardi magol on dara masakira be dum derra mo don adam waruna mi tammi video lam do ngol fottani on ta gejjite chaale on gada like e comment e ko nandi be majum e basakira be dum be nasta ndara.